Allora, Jara. Anno way. Dejam. Gâteau. Indene. Qualseni. Ko honto. Labe. Honto labe. Satina. Honto satina. Satina centre. Sibe satina ndarga hare on salminama kala ko wonirno. Minana nambe no labe nanana Poular ko no woniri. Sera. Onno Gâteau inete Poular. Gâteau. Gâteau ko watte anniversaire di ko inete Poular. Menen ko Gâteau men wiyata de dum non kay. Mo labe. No mi anda on no Gâteau wiyete Poular de dum non kay. Menen bi law ko Gâteau mi nanata no biwe. Bi law depuis law hon. Gara mi fuɗɗi ƴakkude Gâteau yer ko mi addi ko. Gara mi fuɗɗi ƴakkude Gâteau. Ça va, alhamdulillah. Déjà. Alhamdulillah. Indene. Ba Umar. Ko honto. Guinée. Honto Guinée. Mamu. Honto Mamu. Mamu sa Kenyeko. Sibe keje ko ndarga hare be hiwrama. Okay, ma ba. Anana Poular. Seeɗa. Ko honno Gâteau inete Poular. Gâteau. Ko Gâteau. Ande lagine si mayde wadi ko andi on no be adda Gâteau. Si denna bo ko Gâteau. Anniversaire ko Gâteau. Tel ande Gâteau ko français. Non, inde Gâteau mi anda de Poular. Kono wonirɗa Poular anda on Gâteau inete Poular. Gasaray ko fari wona ɗon taw Poular. Gâteau wata wonde Poular. Ma ɗon noon. Ala no. Indene. Min ko so napolitano. Ko honto. Min ko Kindia. Honto Kindia. Honto Kindia jada carte mon Kindia on inete. Balli alors. Ballia. Okay, o sibe Kindia non derga are on salminama kala ko wonirɗo. Mi anda on to Ballia won donc mais bay ko be Kindia are mi salminombe. Anana Poular. Yala nan Poular kom pullo. Okay. Andi honno Gâteau inete Poular. Gâteau. Gâteau anniversaire kongo. Sotsmo. Bo. Gâteau e Poular. Ane ko Gâteau men andi. Gâteau. Okay. Bo kanko Gâteau an. Donc ende fo le andi Gâteau ko hala an nasara. Donc hatta si tawi e nder fulɓe wonɓe nder gaɓe yo eɓe vidéo o woodi anda honno Gâteau innete ɗo wawi men andinde sina ɗum ka prochain live mi haalno on honno Gâteau innete. Merci a jarama buy mawɗo jarama. Ouais, jarama. Ɗe jam. Ay alhamdulillah. Inde nden. Abdoul Majid. Ko honto. Ko laɓe. Honto e laɓe. Tata. Siɓe tata no e nder ga ara ɓe salminama anana Poular. Way miɗo nana seeɗa. Nani ɓe noɓe laɓe ɓe noon nana Poular kono woniri. Ça dépend woɓɓe no nana woɓɓe kadi aray andi Poular o gonga ɓeya so tawi a jandidali e mawɓe aray Poular jigo on tun a wolay kono mais aray a wamata tigi jeɗen. Ok, Majid. Ko honno Gâteau innete e Poular. Ko Gâteau. Gâteau ko français. Koko ƴakkete awa. Ko ƴakkete no wawi wonde tigga, no wawi wonde kaña, no wawi wonde ko woni wo. Non ɗon ngomi humpitaki kono Gâteau wiyete Poular. A humpitaki? Ouais. Awa. Wala jarama boy. Indene? Saliou. Ko honto? Région Kolda. Sénégal. Sénégalais. Ok, wasi Kolda naɓe nder gaare ɓe salminama kala koɓe jooɗori. A haala Poular? Seeɗa? Ya. Kolda naɓe ɓuuri hewɓe ko fulɓe ka? Haala seeɗa ka haala e moƴƴa? Non, seeɗa ɗum mi halta Poular. Franchement. Ok, honno Gâteau wiyete e Poular? Ngolirde. Bon, solo min ko ngolirde. Woni ngolirde. Gâteau. Ɗum ko no mi andi ko Poular Fulakunda. Ok, si ɓe dayi yimɓe Fulakunda no yiiɗo vidéo ɗo wawi men haalande ko haali kon kono woniri wona noon miɗo andi to menen Guinée Conakry nano men haalirta donc ɓay ɗon andi o yiyo e vidéo haalde men so tawi Gâteau ko ngolirde innete ma no mari inde wonde go. Ok, jarama kadi. no ɗon noon. Ala no. Ɗe jam. Janto alhamdulillah. Hono inteɗa? Tayiru minede. Ko honto? Mamu. Honto e Mamu? Mamu ko sare. Bulli wala. Moɓɓe ngiwi. Si ɓe bulli on no nder ga aray on salminama ene ko Diallo yettaka ko nettata? Somi yettete. Yetta somo Mamu? Ɓe bulli yalɓe mi fof ko so yettete. Ok, donc no wawi men confirmande tan so tawi bulli ɓe ko so yetta. Ok, Tayiru anana Poular ka? Moƴƴano. Moƴƴa? Gokkum awaɗan. Gokkum. Ok. Yettiren ɗon. Honno Gâteau innete e Poular? Gâteau menen mi intede. Gâteau d'anniversaire ɗum ko français no. Hono inte Poular? Kuuti. Onon min ko Gâteau mi ande kam wonno pay ko ñena ka flawa ko Gâteau mi nanta ɓeni.
mais la non ara no mari parce que ko honno ko anna sara be mari honno haala woyinde mo en gadde mari honno donno de mari no haalirde haala men ka non mi anda ka pular non anda abi on fête anniversaire mamu e bene tigi ko ni ko gâteau dum danta be kon no anniversaire inte pular anniversaire ngela and ka ji na adam wallahi ma do ok jaram Indenen ko mammalam honto e Guinée Bissau ok Bissau nder kam salminama ton honno gâteau wiyete e pular gâteau ko beñe ko olof gâteau ko watte gâteau anniversaire ande gâteau eyyi non mi yejjiti si tawino wodi nder hande ɓe honno gâteau wiyete e pular haala mi jenti on woni pular Bissau woni pular Sénégal woni pular kala kangal hikkore aduna o hatta ɗo wawi min andinde ko ɓeydodiral wiya jarama kadi Non.